Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hitande jam, hitande ɓamtare, hitande ɓural, hitande kisal, hitande malal, hitande danyal, hitande jiɗodiral, hitande jurmodiral, hitande dental, hitande nanodiral, hitande nangodiral, hitande kaural, hitande ballodiral, hitande pamodiral. Yo Allah hokku en tawtorede ɗiɗo sahaji mo wuri, tawa eɗen ɓeydi en gustaki. Amin. Nyaw e musibbaji yo Allah dandu men, cellal e kawral yo Allah addu ɗum e men. Ko almudel mon Yusufu Bokum, wana wawre ko kiram jafoɗon kam. Min ga mi yafima, mi yarlima ko suudi e ko feñi. Onon ne jafoɗon kam ko suudi e ko feñi, yo Allah yafu men ko suudi e ko feñi. Kuɗol bewɗo leñol Pulari yo Pulari yari yeso. Nyande go silo hitandu 2025. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.